hannde garaten koye liggeyaji nda hoorema gandaɗi donc gaɗiɗo ko plombier liggotoɗo ko fewte robinaji en ko way noon firefighter sapeur pompier peintre ça veut dire pentiro ɗo ganduɗa hoorema meccal mum ko pentirde docteur woni docteur farmer woni ndemowo gonɗo liggotoɗo e guese nurse woni infirmier liggotoɗo e hôpital blacksmith woni forgeron c'est à dire liggotoɗo ko fewte jamɗe walla sa welama kadi mbiya baylo carpenter woni menuisier business woman donc debbo tan liggotoɗo e business aji. Okay, so let's finish today's lesson with phrasal verb to hit the pillow. Which means to go to bed in order to sleep. To hit the pillow means to go to bed in order to sleep. Example, I think you had better hit the pillow right now. Second example, Ahmed hit the pillow an hour ago. Dewɗo helo ko waiter woni serveur liggotoɗo e restaurant waɗo carwowo affaire ñamde. Voilà, donc teacher woni jangguinowo postman taw ko liggotowo e poste nawo lettre ko way noon. An actor donc jouo film aji acteur. An engineer woni ingénieur. Pilot woni pilote liggotoɗo e avion dognowo avion ngaji. O cook woni cuisinier defowo e ko way noon. E battidiɗo o clerk noon woni liggotoɗo e banque walla greffier liggotoɗo e tan affaire fewde kayitaji e laamu. Voilà.